kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo ka tukange gandaɗo mawɗo jokku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam noon calminirɗen khalifaɓe diini en khalifaɓe aada kono kadi ni en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba abou habsatu coumba hammi ha yetti dawodo geddaɗo ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jiiɗen en garte émission men holmbo woni an tawa ko tongode temedere e capanɗe nayyi e ɗiɗi tawa eɗen bismiɗo gorko jeyaɗo toon to diwan Matam jeyaɗo e wuuro men guijilon ina wiye Sileye Gorbal si so tawi o innama e nder leydi Sénégal ma en paam ko dariɗo no feewi to batte jangde gendi ndi hanirtuni ina teska kala jalte makko ɗe waɗata ko jalte fannu so tawi yimɓe dañi caɗele to batte jangde ɓe ina poti wallede ɓe potani wallede eko way noon ha tagui ina jogui noon fedde 60 ina wiye coalition nationale pour l'éducation pour tous ɗum noon ko nden fedde ɓe gardi eɗen mbawi noon wirude joni joni en batta so wona tottudemo o salmodira yeɓoɓe ayaw habrirde Piindi TV assalamu aleykum. Waaleykum salam seydi Ba Allah jarama jaram ko adi fof mboɗo yettuma mboɗo yetta kadi ardiɓe gallo no musidɓe men mawni men Abou Diop e kala wondiɓe ɗo e Piindi TV e ayaw haɓirde nde bismago mon ngo saabu ɓe mbimo yettani sababu yettata Allah kadi eɗen calmini kadi yeɓoɓe ayaw haɓirde nde foof e kuuɓal Allah jarama a jarama joni joni haade men woɗɗoyde en jaha toon to résido Abba Sarr altana en e dartol gurdam Sileye Gorbal si walla mbiyen biographie makko en jeehi émission mon hombo woni an mbo bamodi yuɓɓinata ɗo e Piindi TV arwaniri temedere e capannayyi e ɗiɗi ene jogori jabba Sileye Gorbal si jeeyake wuuro ene wiye guijolon département de Matam Dande Mayyo kanko Sileye Gorbal si ko expert en développement local diplômé de l'université et doctorat en sciences de l'éducation kanko Sileye Gorbal si ko ɓoyani ko on nooma chevalier de l'ordre national du Lion par le chef de l'État Horejo Macky Sall kanko Sileye Gorbal si ko acteur de l'éducation et du développement guilé duuɓi kewɗi ko kanko woni président de la coalition nationale de l'éducation pour tous au Sénégal o rutti kanko Sileye Gorbal si ko kanko woni coordinateur de la coalition africaine pour l'alphabétisation e gon yesso o tawtarama batuji kewɗi ene wawi hen tongede monitoring entre le gouvernement et les syndicats de l'enseignement o jayama e on délégation barnoɗo participer aux Nations Unies tawke sommet mondial de la transformation de l'éducation on délégation non ardino ɗum ko hoorejo leydi ndi président Macky Sall Sileye Gorbal si ko kanko windi nden ɗon deftere nde gandanɗa hoorema tawke tubikiri e PULAAR mo haala hen haala Baba Maal darogal leñol tawa noon ma tawe préface o Mamadou Samba Diop lollirɗo mur Sileye Gorbal si woni invité ba modi e émission mum hombo woni an tawke tongode temedere capannayyi e ɗiɗi ɗum noon caggal dartol gurdam walla mbiyen biographie beela aɗa wawi hen amin arandet ko tubako wiyata ko commentaire holno jiiruɗa ɗum beela ko ni tigui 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 no woniri ni eyyi ko ni tigui tigui woniri saabu enen golle men no wiiri ni wonde ko duuɓi limtinɗi koye jangde dilleten jangde noon e fannuji jangde keeriɗi
wona tan jangde farayse nde gila jangde leslesde ha jaabi hajirde kadi jamde ɗemɗe gendije ɗe jangde ɗemɗe men nenije ɗe ɗo e nder Sénégal ha e caggal leydi fof donc ɗum ɗon tan darani ɗen ko kadi ko fati e pinal men sabu jangde e pinal ene hunde fonde yaade e yaadude kala kadi ko jangde kadi ene mbawi ɓamtude leydi eɗen gandi hay leydi gotiri ɓamtaki e nder aduna he taw jangde mum ɓamtaki ene noon ko hen dilleten ɗiɗo duuɓi ɗum limtina beela ɗum muusani eyyi muusgol kam alay saago muusa sabu eɗen gandi jangde ko wiyete ko secteur mo ganduɗa hoorema gonɗo sensible woni secteur fannu dumbuɗo saɗa golla noon e fammu dumbuɗo aɗa waɗa caɗele saaha e saaha fof e nder oɗon fannu ɗum tagui noon ko ene waɗi caɗele ɗe ham nanɗo tan tigui joni jabanten tan ko coalition nationale pour l'éducation pour tous holde sosa nde sosa ko hitande 2003 2003 ko duuɓi ujunnaji ɗiɗi e tati caggal nde forum mawɗo woni batu kawtal manggal aduniyankewal forum mondial éducation 2000 wanno ɗo e Dakar e gardogol président de la république Ablaye Wade par ce que leyɗele aduna ɗe fof pottinɗo ngam yewtude ko fate e jangde caggal ɗum waɗi ɓe mbi alay saago wona Sénégal tan leydi fof waɗa tafa fedde wiyetede coalition éducation pour tous sa yeehi ɗo Gambie ɗo nan ɗon Mauritanie en Guinée en Mali en kam fof eɓe jogui coalition éducation pour tous coalition o noon wona fedde wotere ko pelle kawtal pelle wona pelle fof ko pelle dilloje e jangde wayno pelle jangguinoɓe sen kaali farayse o en syndicat ji d'enseignant en walla pelle jinnaɓe jangoɓe école woni parents d'élèves en walla pelle rewɓe dalloɓe fati alphabétisation walla jangde ɗemɗe guindiji pelle suhaɓe pelle rewɓe woɗɓe e pelle ɗe gona laamu en ko des ONG ɗum fof ndenti mbaɗi ko taw ko wiyete ka coalition éducation pour tous mo Sénégal donc mi winama ko 2000 caggal kawtal 2000 ha 2003 min gonno ko e rindinde yimɓeɓe beele fedde nde ene taafe ne 2003 noon nde tafa e nden ɗo ɗon e nder Sénégal kadi hamin e nder diwanuji Sénégal kala diwan mo jaaɗa ɗo e nder 14 région ngaji ɗi yimɓe amin jooɗani min toon minen coalition nationale éducation pour tous no min goniri ɗo ni ko noon kadi coalition ngaji goniri e leyɗele keddiɗe ɗe kala noon ko fedde aduniyankore wiyetede UNESCO kañum ardi ko fate jangde e nder aduna he kala ko ɓe mbaɗa e nder jangde e nder aduna eɓe keewi bismade min pelle amen ɗe min ngala min kalanaɓe komin golloto e nder leyɗele amen ɗum tagui hamin keewi yaade ko nokku biyeteɗo Fares to ganduɗa toon woni ñiɓirde UNESCO France walla leyɗele goɗɗe e nder aduna he kono min jeyata kam ko dowa tan koye fate e jangde ko ɗum noon ummini minen coalition nationale éducation pour tous mo Sénégal so tawi en paami fedde nde yahata tan koye alhaali jangde yahata ko wona jangde yahata ko wona jangde kala walla so yeehi kam koko abbiti e ko jangde ngam ɓamtare somi haali en ƴeewi ene ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi ene waɗino ɗo ñaw mboros bonɗo biyeteɗo covid 19 école aji ɗi dañin caɗele e nder jangde Sénégal to banggue covid 19 o école aji kewɗi guddanoma e caggal ɗum minen coalition amen o min gabbitima to bangde darade e nder école aji ko fate safara beele covid 19 o ene haɓane e nder école aji ɗi donc firti ɗon hamin golla e jangde kadi jangde abbitede eko fati e safara donc he saaji hamin koye nder jangde min gollata kono noon kala komin gandi ene wawi wallide jangde nde so safara so pinal hamin gabbito hen sa ƴeewi joni ko wayno pinal kadi ko wayno Elage Baba Malen hamin keewi wadde mumen activité ji taw ko fati e jangde min jaare mum ko wayno juumen Podoren tareji en min mbaɗa toon ko wayno plaidoyer honno sukaɓe rewɓe jangdanirte e nder jangde par ce que yimɓe heɗanaɓe to banggue nokkuji men ɗi fof hamin mbaɗa ɗum ha e caggal leydi en fof hamin mbaɗa ko wiyete ko plaidoyer ji pour affaire ko wiyete jangde beele eɗen mbawi wadde ɓeeta pour ganden holko puɗɗi ɗon gollade tuggi ujunnaji ɗiɗi e tati min gollima ko heewi e nder Sénégal ha e caggal leydi fawɗi fof min mbaɗi ko min kebli jangguinoɓe minen noon fedde amen nde min ƴewata koɗo laamu Sénégal ngu to banggue jangde
to ɓuri to gandan ɗon ene waɗi ŋakkende to banggue ko laamu ngu waɗata to banggue jangde min gabbito toon sen ƴeewi sukaɓe hewɓe ene gonno natano école wiyete les enfants exclus du système éducatif min jeehi min mbaɗi enquête aji e nder leydi Sénégal min ƴeewi hoto ɓuuri hedde ɓen sukaɓe jangata école min jii ko wayno diwan Podor o nden sukaɓe rewɓe hewɓe kewani janggude Podor to diwan diwnuji Podor en hakkude Podor en faade jumen ha rewi tareji en ɓe kewani nanude sukaɓe mabɓe rewɓe to banggue jangde min jeehi min mbadde koɓe Baba Mal ko wiyete caravane ko lappol hakkude jum e Podor lappol ngol kala ɗo min gari e wuuro min tello Baba Mal e hoore mum wiya suɓɓe bandiraɓe yoɓe mbat feere ɓe nana sukaɓe rewɓe mabɓe jangde ɗum min mbaɗi ɗum kadi min ƴetti suka debbo goto min nayi ɗum ko wiyete parlement européen député ji Europe Belgique taw ko kanko e Baba Mal min nawdi toon ɓe mbaɗi toon conférence e député ji Europe foof en tawtata affaire nafoore jangde sukaɓe rewɓe kadi min kebli jangguinoɓe ko fati e jangde yimɓe e joguiɓe ŋakkende seeɗa ko wayno ko wiyete handicapé ji ko joguiɓe wumɓe walla ɓe koyɗe mumen jogui probléme aji koyɗe yaadu wofɗuɓe ɓen joni sa ƴeewi e nder duɗe men ɓe kewani tigui rigui teddinede walla hollede tigui rigui no poti jangguinirede jangguinoɓe fagi ɗum jangguinoɓe keblaka hen minen min kebli jangguinoɓe heɓe to fayno Kolda diwan Kolda o ha ɗo e Dakaru holno ɓe ƴettirta ɓeɗon e nder duuɗe mabɓe ɗum foof coalition o waɗi ɗum kadi min jaahi kadi ko wiyete alphabétisation ko woni jangde ɗemɗe men jangde mawɓe kadi jangde ɗemɗe men ɗe ko wayno pulaar en wolof en seereer en ɗum foof min mbaɗi ɗum e nder Sénégal ha e caggal leydi par ce que min jokkodiri kadi e pelle ɗe gona laamuyankoje mbaɗi no coalition amin ko wayno Mali en Burkina Faso en ha Niger en min keeɓino jokkodirde e ɓen to banggue ɗum ɗo banggue ɓamtare ɗemɗe men ɗe e promotion des langues nationales ɗum ɗon kadi coalition amin waɗi ɗum min nawi kadi sukaɓe to assemblée nationale Sénégal pour hollidde wonde assemblée député ɗi sene goota yo mbat feere goota ko faati e jangde ɓeyde bicceji jangde ɗi ɗum fof kadi min mbaɗi ɗum e gueɗe goɗɗe ɗemin liggi e nder leydi Sénégal ko ɗum noon heftinede e ɗeɗon golle foof ɗum tagui hirande rwande woni duuɓi ɗiɗi non rwande tan ni en tawa e hirande président de la république hoore mum hokki en raaya wonde waɗi en décoré chevalier ordre national de Lion comme ça laamu ngu hoore mum heftini golle mbatten ɗe ɗum koto banggue jangde to kadi ko kono min maminani ni pelle jangguinoɓe woni les syndicats d' enseignants hewɓe hen ene jeeya e nder fedde amen coalition kadi emin heewi sen teskima ɗiɗo duuɓi ene mbaɗi ko wiyete hofgo juuɗe woni grève aji syndicat ji ne jooɗo taw jangguinani e so tawi ɓe jooɗiɓe ko heewi ɓe jangguinani noon ma sukaɓeɓe pertu ko heewi ɗum woni wiyete quantum horaire ko ɓe laatano ɓe hebde ɗum ko ɗum tagui minen min daro min ƴeewa wonde dogoɓe koyɗe jaam ko wiyete négociation ko hakkude gouvernement o e syndicat ji jangguinoɓe rawane grève bannoɗo rawane o yimɓe foof teskima darde amen hen minen coalition éducation pour tous par ce que min jeehi laamu ngu ene heeɗo min somin gari kadi to singina jangguinoɓe kadi ene keɗo min emin jeeya e wallitɓe ha jaam daña hakkude jangguinoɓe e laamu Sénégal a waɗi morlal jeeri hay namdal garana ngal banggue laamu ngu balla ne hetto moon en paamini hetto moon tawde a dañi hen raay tigui en mbaɗi ya jogoro jaam wona ko ɗum beela aɗa wawi wadde ɓeeto banggue jangde leydi men ina yaari yeeso walla koɗum ene yaari yeeso ko ɗum mbirumami ni kono haade ɗiɓino kadi tehmude seeɗa hay to faati e jangde ɗemɗe guindiɗe ɗe wiyete alphabétisation ko saabu sen ƴeewi mbaɗen ɗo duuɓi Sénégal ene yaano yesso ene darno leyɗele kewɗe to banggue alphabétisation e ɓooje projet ji ne gonno ɗo ene jangguine pulaar e diwanuji ɗi kala pulaar ko wayno jangguine pulaar tan ɗemɗe ɗe foof projet goto ne ɗon wonno ne wiye projet papa ɗum ko canadien ji mbanno ɗum financé e waɗi projet goɗɗo ne wiye projet PAPF onne ko banque mondial ko milliard uji mbaɗa ɗiɗo projet ji ala fof ɗi jahani e nder nokkuji Sénégal tagui humam binnago e majjere riwtama e nder Sénégal kono noon caggal ɗiɗon projet ji gadi en teska kam ɗiɗo duuɓi jangde ɗemɗe gendiji ɗe en ɗiɓi yarde caggal seeɗa leyɗele kewɗe ɗe darnoɗen nana mbiya ene kefto hen to on banggue ɗum kam ene mbawi wiide ene laaƴi seeɗa kadi jangde français nde jangde sukaɓeɓe ha heeɓi guila jangde les école primaire ha heeɓoyi université en dañi caɗele saabu ene hewno grève aji duuɓi ene teska jangguinoɓe ne heewi ko mofata
ko mo fata juuɗe mumen kono noon à partir de rawade kam eɗen ɗamini wonde hankkadini kam ma ɗum nattu saabu mawɗo leydi ndi ƴetti koppareje kewɗe ɓeyɗi joɓɗele jangguinoɓe en teska ɗum ɗon kam koɓe meeɗa dañde duuɓi ɗum waɗama rawane jangguinoɓe ɓeydanama tigui jubdi mumen ha ganduɗa en mbawa tigui so nati e nder kalsuji he haqqillaji mumen ene mbawa dejje daña no jangguiniri ɗum ɗon kam kadi koko waɗa e nder jangde Sénégal ko ɗum ɗon woni ko teskimi kam e jangde men kam yeehino ha yeehi yeeso kono e ɗiɗo duuɓi kam en teska en ɗiɗi yatirde caggal seeɗa kono noon koye nden darde tan wona beele kadi ɓoyanni komin e lebbi nan ɗo ɓenni président de la république e hoore mum ene fonno wadde discours to Nations Unies Amérique minen mi hamin feddamin nde ene jeeyno e délégation jaadunoɗo e makko toon to Amérique ngam hollirde wonde jangde Sénégal e jangde Afrique saabu nden kanko wonno gardiɗo Union africaine donc o haali jangde Sénégal o haali kadi jangde Afrique holno yimɓe jiiɗi yaara yeeso joni e nder leyɗele men ha joni duttoɗen koɗo banggue leydi Sénégal banggue fannu jangde mum ene sikkateno o wiyete ko abi provisoire wati leydi ndi kono ha joni way kon won janggoɓe caaleji won janggoɓe mbaareji beela ɗum ni wona tan ko fonno iwde hannde eɗen 21e siècle beela wonana ko wiyeteno fotani wawde wonde ha hannde e nder leydi Sénégal e ɗum heddi hen en fotani wonde saabu eɗen gandi laamu kam yahat tan ene waylo minen kam toujours min mbiyata jangde min mbi ko éducation pour tous kadi ko éducation pour tous de qualité yo won jangde taw ko jangde ñeñƴude jangde taw ko jangde wande qualité heftinande wona jangde tan ni fala taw jangde rewani lawol no foti rewɗon ni en ji caaleje sene jangge hen hay sécurité walla ko wiyete kala ka ene reena ndenka janggoɓe e jangguinoɓe ala hen saabu hendu nan ɗon ko wayno laadoji wona ɗum ɗoji ene mbawi nadde e nder kalsuji he ngata jangguinoɓe walla janggoɓe ɗum fof ko probléme aji kadi hendu kadi bang yo bang adina ha jomumen no jangguinirta no poti natata e haqqillaji janggoɓe no poti natirde ni minen kam ɗiɗo duuɓi foof min mbi laamu ngu ko ka koppareje ɗe ko ƴetti koppareje ɗe waɗata e nder jangde ɗe ko ɓuuri hen hewde maha kala suuɗi maha école aji ɗi wallodira e ɗanniyankoɓe men en ji fuutoro joni ko ɓuuri hewde e duuɗe ko yimɓe men wonɓe caggal leydi kañum men kewi madde wona laamu ngu hoore mum mahata alay saago noon e parents d'élève aji ɗi e yimɓe e mairie ɗi saabu mairie ɗi ko wiyete collectivité territorial kamɓe koyeɓe ɓe poti wallide laamu ngu ko hen ɓe jeeya ko fate e maade école aji ɗi kono noon en teski ministre garɗoɗo joni ko ɓoyani ko won ministre éducation nationale woni Cheikh Oumar Anne kanko hoore makko o holliti wonde ɗeɗo balɗe o haali wonde ko koppareje mbaɗanoɗe hen ɗe pour kansuji maahe ko ɗen koppareje goni jomumen goni ɓe mbaɗano ndewnano lawol mawo ittu ɗum e juuɗe ɓeɗon o watta e juuɗe woɗɓe kono noon minen kam min mbi tan ko kala ken wawi waɗede hen kam yo waɗa rewindu rewngo lawol beele kam sukaɓeɓe ene mbawa janggude e nokkuji mahadi taw wona tan ɗeɗon caaleji beela kadi onon ɓurɗon toppitade tan ko jangde français nde walla ko e jangde ɗemɗe men ñeñiji ɗe gendiji ɗe way kono ina haalateno koko wattata jangede école aji banggue français to kono ha joni way kono laamu ngu ƴettani hen pellital pour yo ɗemɗe men ñeñi ɗe jangge e école aji ɗi ɗum ni hol sifo ngu eyyi ɗum ɗon kadi laamu ngu ene ƴeewa ko mbiɗani pellital ngal ƴettaka no fewi te kadi minen erama ngomin ceerata e wadde laamu ngu ko alay saago so tawi eɓe nanna eɓe jiiɗi nannude ɗemɗe ɗeɗon e nder jangde nde alay saago ɓe ɓeyɗo gollodirde e pelle ɗe gona laamuyankoje woni ONG ji baɗannoji alphabétisation gonnoɗo ɗo ko ɓooyi e nder époji ene goni e nder leydi he enen jogani ɗum humpito e ɗemɗe ɗe soɓe deggodiri e ɗen ma kolluɓe tigui rigui laaɓi ɗi ɓe mbawata rewde beele ɗemɗe ɗe ene mbawa nannede e nder jangde men kono noon minen no mbirumami nani ni emin gandi kam jangde huftidinde woni éducation pour tous en mbawa kam en mbawa hedde ɗum taw tan ko France tan alay saago ɗemɗe ɗe nanne hen sa ƴeewi joni aduna o hay leydi gotiri ɓamtaki yarani yeeso taw wona e ɗemɗe mum jangde France ko noon sa e Japon en ko noon Chine en partout ɗo jaaɗa leyɗele ɗe foof koye ɗemɗe mumen gadorto janggude ha gasa pour ɗo fawde hen ɗemgal gongal ina teska kadi ɓen ɓe ganduɗa ko rofolɓe wumɓe men walla wofɗuɓe men janggude mumen ha heeɓa seedam faaguji dañde mumen gollen ɗi sattude seeɗa ɗum ni beele oɗon battori ɗum hamin battori ɗum no mbirumami nani ni kala ɗomin paami ɗo neɗo oɗo fannu ene ɗeeɓi welsindede e nder jangde men minen min kollitat min mbaajo laamu ngu min mbiya ƴeewe ɗo ko mbiɗa ɗo ko
yimɓe ɓe wumɓe rofɓe walla wumɓe ɓeɗon fof ene poti jangde men minoma nani wonde jangguinoɓe e koye mumen alay sago keble no ƴettiri ɓeɗon e nder jangde saabu won hebloge ɓe keblaka ɓuuri hen hewde ɓe keblira tan koɓe jangguino ɓe tawi ɗumen timmi taw wona hono ɓeɗo ɓe kalden joni ɓe alay sago noon ɓe keble ne ɓe ƴettiri ɓeɗon e nder kala so ƴeewi joni jangguinowo so ɓeɗon gaari haysono ko eɓe jangguina ko wayno éducation physique walla coftal ɓalli e foof ɓe kewi wiide jomumen ko yo jaa tan jogo comci walla jooɗo ɗo walla mbaɗe banggue tan mere ɗum ɗon foof wona hunde fonde wonde ɓe poti ƴewde noɓe nannira e nder kalsuji he walla ɓe mbiya yoɓe mbaɗen duuɗi mabɓe banggue ɓe mbaɗen duuɗi mabɓe banggue taw ɗeɗon duuɗe ko wumɓe tan goni toon walla taw wofɗuɓe tan goni toon taw jomumen ene jangguine toon alors ne mbi ko koye yimɓe koye men ɓe jeeya alay saago ɓe nanne e nder duuɗe men he taw jangguinowo sene jangguina e nder duɗal ngal ene watta haqqille e mabɓe min eɓɓino ɗo ko wiyete mission ko minen coalition men o éducation ministére éducation nationale e fedde wotere nde wona laamu yankore min jeehi ɗo ko wayno min jeehi Burkina Faso ko leydi yaarude yeeso ndeɗon jangde nde kalta joni nde kalɗen joni nde min jeehi min ƴeewi noɓe mbaɗirta jangde mabɓe nde e nder ɗeɗon duuɗe min garti min mbaɗani ministére o min mbaɗani Sénégal rapport guila nden noon ɓe joni eɓe ƴeewa joni wadde effort aji kewɗi to banggue ndeɗon jangde nde mbiyata hay ministére éducation ene jogui eɓɓore hesere ko toppiti tan ko fate jangde ndeɗon jangde nde mbiyeten kono kadi en jaɓat saaha seeɗa ina wawi taw namdal ngal no fonno arde guilnane batte ɗemɗe gendiji to an aɗa yalta leydi ndi pour aɗa yahade hawroy toon woni dente mawɗe hol fayida mo ɓurɗa teskade toon tan ɗemɗe gendiji dolna toon ha wonɗa garɗa tan taw haala ɗon ko ɗemgal ngal ganduɗa ɓen ko ɗemnal gendiwal ngal haalata firtani onon pirtani ɗon ɗemɗe goɗɗe ɗe eyyi woni hitande wotere nde jaami Mali ko kawtal international nden ko président Amadou Toumani Touré wonno président Mali nden hitande Dieynaba Boubou Sow yehi Dieynaba Boubou Sow minen jaaduno eyyi Dieynaba Boubou Sow kañum windino deftere e nden hitande no min woni toon président Mali o kanko hoore makko pour tengtinde wonde par ce que rewɓe ardiɓe leyɗele woni sen mbi premiére dame uji kañum fof garino nden ko président Ablaye Wade wonno ɗo joom suudu makko ari rewɓe hewɓe gari pour yo ɗemɗe ɗe e nder leyɗele ɗe yo yimɓe nangu ɗum tigui rigui pour hollude yimɓeɓe yeeru kanko Amadou Toumani Touré e nder discours makko o fuɗɗori haalde ko bamanankore o waɗi hen pulaar o sakkitori ko français mawɗo leydi kam heewi waɗa discours mum e nder français ɗemɗe kono ko ɗiɗon ɗemɗe adori pour hollude yimɓe tigui rigui nden hakkille ɗemɗe mumen hakkille ɗemɗe mumen ɗi eyyi te nden ɗemgal pulaar ngal ne hoore mum mawnama toon mbiyama min bani men debbo Dieynaba Sow heeɓi toon kañum hoore mum jeenani eyyi won pelle ni goɗɗe ɗe mi yiiɗa wadde o publicité kemnoɗe jeenani saabu darde mumen e nder oɗo alphabétisation e nder Afrique ɗum ɗon kam mbiɗe teski ɗum te kadi no mbirumami ni e nder leyɗele ɗe jaami ko wayno Rwanda en sa yeehi Rwanda joni pour hollude nafoore ɗemɗe men ɗe ɗo joni sa ari e nder nokkuji gollanɗe ko wayno ministére uji ɗi wiyete windete koye France ministére éducation nationale alors toon joni sa yeehi kala ɗo winda e anglais walla e ɗemgal France ma yi less ene winda e ɗemɗe mabɓe he pour mo wawa andude ɗum ɗo hol nokku gonɗo ɗo kañumne wawa andude tigui ko winda ɗo e nder ɗemgal mabɓe Chine en ha Chine joni sa yeehi toon min jeehi toon nden hitande ko aduna o fof arno toon ko affaire jangde wonno kono ministre gouvernement mabɓe o ministre mabɓe éducation nationale no waɗata discours mum waɗi ɗum ko chinois tigi ɗemgal mabɓe onon pirtan ɗon e goto fof waɗi casque mum firtano casque uji ɗi waji ɓe mbaɗanma traduire kono kanko kam o waɗani français o waɗani anglais o waɗi ɗum koye ɗemgal mabɓe te ko wonno ɗon e salle he hewani nanoɓe chinois pour tengtinde tan an ɗemgal ma ngal sa yiiɗi ngal nanne tigui rigui e jangde aɗa ɗum fotani wonde caɗele a jangga ngal te kadi enen pulaar Allah ne hokki en woni won mawɓe men ardiɓe hewɓe gollima e ɗemgal ngal ko wayno Mamadou Samba Diop murtuɗen defte kewɗe bindama e nder pulaar ene gooti e fannuji kala to banggue mathématique to banggue science to banggue to hayso joni ɗemgal ngal yiɗi janginede yimɓe nayi ha caɗele ngam ɗemgal ngal no janginira eɗen e keddora hojomaji eɗen jaaray nogase ɗiɗi kono noon ko banggue duuɗe men Qur'ana wayno duuɗe waɓene ceerno Samas en ceerno Aliou en e duuɗe goɗɗe sen limi e nder Fouta
en gasnata mbela oɗon mbattayde hono ɗen duɗe Qur'anil Karim ɗi e alani éducation nationale wona tan no mbinmami ni ene kañum jogui ko faati jogui ko faati e jangde français nde woni jangde less école primaire éducation formelle kañum kadi jogui ko faati e alphabétisation et langue nationale kañum kadi jogui daaraji ɗi kalten ko men duɗe men alqurande donc no ministère de l'éducation nationale jogui fawi koye ɓoyani ko ɓoyani seeɗa ko mawɗo leydi ndi kala kene waɗe e nder jangde to fannuji foof e nder leydi ndi alay saago mawɗo leydi ndi yaada hen ɓoyani ko mawɗo leydi ndi kañum e hoore mum joddi e duɗe alqurana e nder leydi ɗi foof eyyi kamɓe koye mabɓe kewi woytade ko alay saago kamɓe jangguinoɓe ɗeɗon duɗe jangguinoɓe qurana ɓe e laamu ngu heewani jobde ɓe no yiɓirte jangguinoɓe français ɓe ni e kadi ɓe mbiye kadi woto almuɓe woto jeeloyo donc a wawa wiide a yoɓata neɗɗo ha gasa ala ɗum ɗo kadi mbiye kadi almuɓe woto jeeɓoy joni noon caggal no mawɗo leydi ndi haalana ene jodde mabɓe kamɓe foof e jangguinoɓe wonɓe duɗe ɓe e seeɗeɓe ɓe mbiɓe kañum andiri joni ko alay saago kamɓe ɓe ɓe kokke doole cemmine somi nokkama sembe e hay budget e laamu Sénégal hankkadi ni hitande foof ma wat ko itta hen e kopporeje Sénégal taw ko fayi koye duɗe ɗe ɓe ballite kamɓe eyyi ɗum kam ɓoyani ko mawɗo leydi ndi hoore mum ƴetti on décision caggal nde waɗi ɓe jodde mabɓe ɗo henna e nder Dakar gasi ha laaɓi ni kono tonngol jawngol banggue état civil woni caɗele kayitaji ha joni to banggue jibina mbiyen bokoje sukaɓe less ene jogo caɗele kayitaji ha e mawɓe mumen kono kadi ma en gaare hakkude ma e Elhaj Baba Baydy Mal aɗa winda defte ɗo banggue tuuba kirito woni français ha e pulaar eko way noon gartana min hen joni banggue caɗele kayitaji ɗi hol darde mon hen eyyi kayitaji darde amen hen aɗa andi ne ministère collectivité territorial to pri affaire mairie ɗi tout ça eɓe jogui direction nam toon to ministère to ne wiye direction état civil minen koyaɓe min jeehi ni ha jokkodirde makko kanko directeur état civil o pour holno min mbawata jaggodirde makko saabu minen koye nder leydi Sénégal foof min goni e sukaɓe hewɓe ene jaaha hen ha nde poti wadde examen mbasa wadde examen saabu ngala kayitaji ɗum ɗon wona e lawol saabu hande kala jibinaɗo foti ko ɓiye hade ma nanno ɗum école taw hama dañi ɗum kayitaji minen koye darde min dari kadi hamin jiiɗi kamɓe koye mabtade kamɓe kuufi ɗum minen koye jangde min gollodirde min mbawa nangodirde juuɗe ƴewde oɗon caɗele cafrina saabu ko caɗele mawɗe min tiski e nder leydi Sénégal kadi ko fate Elhaj Baba Mal on ko musidɗo mumin no mbirumami nani ni min mbadde makko golle tiɗɗe kala ko faati par ce que Baba Mal wona tan darani ko pinal kono ko pinal ngal ɓamtade hay goto wawa ɓamtude wadde ɓamtare taw yaadani éducation e jangde kanko noon on faami ɗum minen noon coalition amen no kadi ko jotodiraɗo min gollodiri e makko ko heewi ko ɗum tagui ni ko golle ɗe mbadda men makko ɗen andude kanko fandare makko e yiyande makko no yeeri beele Fouta men ne ɓamto beele Sénégal ne ɓamto beele Afrique hoore mum ne ɓamto min mbadde makko golle kewɗe ɗo e nder Sénégal ha e caggal leydi ko nden noon tagui mi jiimi mbadde makko deftere wona deftere mawde ni ko deftere tokset tan ɗum noon en gardi hen ha ɗo e yewtere men mataw ko waynade Seydi Sy Sawande konngol mbayni ko eyyi ɗum noon Allah jarama a jarama gasniranmi tan kono puɗɗorinomi ɗo ko wiide on Allah jarama on jarama e ngoɗo bismawmo kadi e weltanade on kadi mboɗo andi kadi bandiraɓe hewɓe ene beltani on e golle tiɗɗe ɗe mbatton ɗe ha tengti kala ko ene ɓamta ɗemgal men ngal saabu mboɗo andi kam a yawi haɓirde monde ene yeeɓe e nder fannuji kala e nder johli ɓurɗi woɗɗude e nder aduna he ɗum noon Allah jarama on jarama kawral e belade Allah en jetti jomiraɗo no fewi nde dañƴen o nde tawno babam Abou Habsatou Coumba Hamme ne hewno wiide saɗa invite woto invite mbo ɓurɗa gandal invite ɓurɗomo gandal ko nden dañata gandal ɗum noon en jettimo kanko Seydi Sy konngol mbaynigo noon ummori en ko toon to république islamique Mauritanie ceerno Amadou Tidiani lollirɗo almudo bewɗo o wi guila ganduɗen nafoore 100 000 jejjitɗen nafoore kamil kono kadi ni en jettat omo ganduɗa ko Mamadou Bilali Ba e Ousmane Abdallahi Sy e omo ganduɗa ko Oumar Abdoulaye Diallo ɓen ɓe ganduɗa so tawi jangde ɗemɗe gendiji ne haale e département Podor hay goto majjaniɓe kono kadi ɗon ɗo kaƴon Diasar
en calminat ɗon omo ganduɗa ko Rama Dieng e ɓi omo ganduɗa ko Hasmiyo Boubou Sow e nene men Siyel Thieli e Bundaw ɓen ko yeɓoɓe en hana hanirtu ni e kala saaha en jetti noon kadi omo ganduɗa ko Isma Dia joom Diawo Dia Tisi tongode temedere e capannayyi ɗiɗi ko ɗo waynori ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.